On calminaama, banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Ayaw Pinal TV, on calminaama no feewi. En calminii denndaangal banndiraaɓe yeeɓooɓe en e ngaa ɗoo saanga. En njettii Geno no feewi, ko kanko woni baawɗo baɗoowo, kanko woni jogiiɗo dokkoowo, newiiɗo newnoowo kala ko woodi. En njuulee kodda annabaaɓe, Bajjo Abdullahi Aminata, kanko woni kodda ɓurɗo ɓurnaaɗo winndere. Caggal ɗum, njetten neene e baaba wonɓe sabaabu woodeede en e oo duniyaa, en njettii ɓe no feewi. En ñaagiima Geno moƴƴo yo jaabo denndaangal duwuuji ɗi ɓe ndu'otoo. Eɗen ñaagoo Allah ɓe jinnaaɓe mumen nguuri ɓe yo duuso ngo ɓooy, yo balɗe njuut, battane moƴƴe. Ɓe jinnaaɓe mumen nduttii, eɗen nduwanoo ɗumen yo Geno moƴƴo mumen toon. Nde tawnoo ko ɗum woni e aduna, Pulaar ina wiyi yeru aadee ko diidol e leydi, koko momtotoo. Ɗum noon, bisimilla mon, banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Ayaw Pinal TV, en ngartii e yeewtere men fayannde no Pulaar heewiide nii, aadi bil aadi, salaade aadi ɓuri firtude aadi. Ɗum noon, en ngarii huuɓnude aadi mo ngaadondirno-ɗen e banndiraaɓe ɓe kala e sahaa, arde ɗo e Pinal TV waɗande en yeewtere wiyeteende fayannde. Eɗen keewi yahdude e banndiraaɓe rewɓe walla ni banndiraaɓe worɓe, tawi kadi ko jeyaaɓe e leñol ngol. Hannde noon, fayannde ina saggini ko nganndanɗaa hoore ma, wata hay gooto mo luutaat, sabu ko Fulɓe mbiyata ko, ko ɓenndata wela ko, so fasii uuran. Ina heewi ɗowande on yeewtere nde, bannde mon debbo, miñiraagel mon, Jallo Maymun Umar, debbo mo Heelaŋŋe. Ina heewi yahdude e banndiraaɓe. Hannde noon, woni to junngam ñaamo ɗo, ko Ceerno Barel Sammba Jallo, tawi ko koɗo e yeewtere men hannde. Walla taw wonaa koɗo ni yeewtere men fayannde, tawi kadi wonaa koɗo e Pinal TV, wonaa koɗo e leñol ngol. Ko noon ne, Ceerno Muusa Daawuda Sy, naɗo junngam nano ɗo, tawi ko koɗo e yeewtere men fayannde mo wonaa koɗo e Pinal TV, tawi kadi wonaa koɗo e leñol ngol. Ɗum noon, bisimilla mon, Ceerno Barel Sammba, nde calminta yeeɓiyankooɓe Ayaw Pinal TV. Eeyi, salminaama, Maymuna, aan e hoore ma, mi salminii, mi salminii denndaangal banndiraaɓe ɓe kala. En calminii denndaangal yeeɓiyankooɓe Pinal TV to ngoni, ene ngoniri kala wonɓe ɗo e nder leydi Mali haa e leyɗeele goɗɗe, e leyɗe Afrik haa e leyɗeele goɗɗe ɗe njiidaa e leyɗe Afrik. Ɗum noon, en calminii denndaangal banndiraaɓe ɓe kala, eɗen ngonda e weltaare no feewi. En njettii kadi denndaangal ɓiɓɓe mbiimi e wiimi e wiimaami kala, kala yeeɓooɓe Pinal TV, en calminii ɗumen. Kamɓe kala ɓe calmitiima. Eeyi, ɗum noon a jaaraama no feewi. Ceerno Muusa Daawuda, nde calminta banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Ayaw Pinal TV. Allah jaaraama, a jaaraama Ceerno Maymun Umar, a salminaama, a juuraama, a weltanaama tigi rigi. En calminii denndaangal yeeɓiyankooɓe Pinal TV, en calminii denndaangal leñol ngol. Kala ɗo Pinal TV yettotoo, en calminii ɗum gila e nder leydi he haa e caggal leydi ndi fof. Tigi, kamɓe kala ɓe calmitimaama. Ceerno Muusa Daawuda Sy, miɗo yiɗi nde innittoɗaa mbele banndiraaɓe ɓe ngannda tigi rigi holi gonɗo Muusa Daawuda Sy. Eeyi, min mbiyetee-mi ko Muusa Daawuda Sy, njeyaa-mi ko to wiyetee Tanaha, kono noon njooɗii-mi ko ɗo wiyetee Ngesa Ceerno. Tigi, a jaaraama no feewi. Ceerno Barel Sammba Jallo, aan kay hay so tawii a innitaaki, sikke alaa ma taw yimɓe ene nganndi tigi rigi, kono so a artii heen bonnataa. Eeyi, jaaraama Maymun Umar, min ko Jallo Barel Sammba, njeyaa-mi ko to cuuɗi meɗen wiyetee Semmbaane, e bannge koyngal gootal Mali, koyngal gootal Mauritanie. Mbeɗa wiya noon hannde wiyetee Semmbaane woni koye nder leydi Mauritanie. Tigi, a jaaraama no feewi. Ɗum noon, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pinal TV, bisimilla mon e yeewtere men fayannde. Kala e sahaa eɗen ngadda mbaadiiji keewɗi, kono hannde kadi won mbaadi ndi ngarduɗen, tawi kadi ko so tawii rottaama, sikke alaa, meeɗɗo fof ɗimmitat, sabu ko jogori defteede ɗo ko, sikke alaa, koko jogori safde tigi rigi. Ɗum noon, yetta ba en ɓe noon, kañum en ɓe keewi tan haalde e jeewte Maymuna Jallo ɗe tan, koto nguura maɓɓe o haaltee ɗo. Ɗum noon ɓe mbii eɓe njiɗi kala e sahaa so fayannde haalaama tan, yo mi siftor heen nguura maɓɓe o. Ɓe cikkata kala nde fayannde toggaa ko ɗum toggetee heen. Ɗum noon, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pinal TV, hannde fayannde addanta en koko feewti e leñol men Fulɓe. Eɗen kaala heen geɗe keewɗe ko feewti e kinɗe, sabu eɗen nganndi Fulɓe ko leñol, kadi ko yimɓe ƴoƴɓe tigi rigi. Ɗum noon, Ceerno Barel Sammba e Ceerno Muusa Daawuda Sy, ma ɓe ngar ɓe paccirana en ɗum tigi rigi. Ceerno Barel Sammba Jallo, miɗo yiɗi ngaranaa en e holko woni hinnde. A jaaraama, Maymun Umar, salminaama, salminii denndaangal banndiraaɓe ɓe kala, yettaama no feewi. Eeyi, so wiyaama hinnde, ina naamnii geɗe keewɗe, ina naamnii kadi huundeeji keewɗi, ceertuɗi. Walla kam hay so taw ko ɗi gooti, kono ko ɗi ceertuɗi. So wiyaama hinnde, eɗen mbaawi wiyde kinɗe Fulɓe ina keewi. En mbaawaa limde, en mbaawaa haalde, kono noon ɓuri mawnude kinɗe Fulɓe tan, ɗe mbiyeten hannde hannde o, yimɓe ne nganndi kinɗe keewɗe, kono noon ɓurɗen waawde anndude taw wonaa inniraaɗe koɗorle, kinɗe fulɓe ko kinɗe ɗiɗi tan, min kam mbiyami. Hinnde woɗaaɓe, ko nde woni hinnde ɓurnde tineede walla ɓurnde mawnude e nder kinɗe fulɓe. Hinnde ɗimmere nde, eɗen mbaawi wiyde hinnde jaawɓe. Ko ɗee ɗoo kinɗe ɗiɗi ɓuri wonde kinɗe mawɗe ɗe ngannduɗaa taw wonaa innitiraaɗe nokkuuji. Mbeɗa waawi wiyde noon, e hinnde tataɓere, eɗen mbaawi wiyde hay hinnde raŋaaɓe, kañum en ne ko hinnde, tawa ko wonaa hinnde wiyeteende, mi anndaa hono mbiyatmi, tawa wonaa hinnde inniraande hoɗorde. Kono ko heddii ko, ko ɓuri heewde kinɗe he innira ko koɗorle. Yeru wiyde uuruɓe, sabu ɓeen koto beelel uurngel konno, mbatti wiyeede uuruɓe, yimɓe hoɗɓe nokku uurɗo. Ɗum ɓe innirtirte noon. Mboorooɓe ko Mbooro, ko diiwaan wiyetee noon. Edinaaɓe ko Edi, ko wuro wiyetee noon. Hayrankooɓe ko wuro. E hanti Barikat, e hono ɗeen, e hono ɗeen inɗe. Sowanaaɓe. Ɗee ɗoo inɗe fof so a nanii ɗe, tawata ko ɗe inɗe kinɗe, kono noon tawa ko inɗe inniraaɗe koɗorle. Jooni a tawat jettooɗe ɗee ɗoo fof e nder kinɗe ɗiɗi ɗe, ɗum woni hinnde woɗaaɓe, kañum e hinnde jaawɓe. Ɗee ɗoo jettooɗe ina heewi tawee, ɗee ɗoo jettooɗe ina tawee toon. Sabu eɗen mbiya, heewɓe meɗen ene mbiya kille, ko ɓuri heen heewde ko jettooɗe. So wiyaama Sow tan ko Boɗaaɗo, so wiyaama Ba ko Uuruuru, so wiyaama hono ni ɗee ɗoo jettooɗe, so wiyaama Jallo ko Jenngello, e so wiyaama Dia ko Jaawo, donc hono ni. E kono noon ko ɓuri heen heewde ko, e hono mbaawmi famminirde yimɓe haa paama, ɓuri heen heewde kinɗe men keewɗe innitiraa ko koɗorle, wonaa tan, e hono wiyetee, wonaa hinnde tonngaande, taw ko noototoonde innde mum, taw wonaa inniraande nokku, illa noon kinɗe tati ɗee ɗoo ɗe kaalɗen ɗoo. Ɗum noon e weltanaama no feewi. Tigi, a jaaraama no feewi, e Seydi Diallo. Ɗum noon, Ceerno Moussa Daouda Sy, holko ɓeydanta en e to haali ɗee ɗoo kinɗe? Eeyi, ko noon, ene wayno Barel addi kay ɓaafti, hay dara ko waawi ɗo cikku ɓeydeede. Kono en ngarat tan semmbinde ko wii ko. No wiiri ni no woodi, hinnde fof ene jogii ɗo seeka. Ko ɗum rewi on ndewmi Takel yehi haa yotti, eɗen jogii kinɗe, tawi kinɗe ɗe waɗi ɗe ko njuɓɓudi leñol ngol, ngam haa mbaawa wuurdu, ngam haa mbaawa kadi yuɓɓude, tawi njiggaaki. Ɗum woni kinɗe ngannduɗaa ko peewnaaɗe, tawi feewni ɗum ko ngam mbaawa gollaade e nder koye mumen, taw ko njuɓɓudi mumen. Tawa kuutorɗe tawi fawi koye dow golle. Ɗum woni kinɗe ɗe tawi ɗe pawi koye dow golle, ko ɗum seekiɗe, ko ɗum waɗi ɗumen kinɗe. Yeru so tawi en mbii jooni, fulɓe ɗatooɓe, fulɓe aynaaɓe, fulɓe tafooɓe, fulɓe lawɓe, hono ɗum ɗoon. Ɗum ɗo ko kinɗe, tawi ko ngam weeɓtinde nguurndam, kadi ngam moƴƴinde nguurndam hakkunde mumen, tawi ko ngam kadi heɓde kuutorɗe tawi koye nder mumen. Wadde ɗum ɗoon jeyaa kadi koye kinɗe. Eeyi. Tigi, a jaaraama no feewi. E ɗum noon, en mbeltiima sanne. E Ceerno Barel Samba Diallo, en paami no mbiiruɗon ni. E wonde kinɗe ɓurɗe laaɓtude, a haali ɗo woɗaaɓe, e ko nanndi e mum, ko heddi ko fof innitiraa ko inɗe koɗorɗe. E ɗum wadde ko kinɗe, e holno mbaawirta seerndande kam kinɗe ɗeen e kinɗe gollooje ɗe? Mi annda so tawi a faami naamnal ngal. Eeyi, jaaraama. Sabu aɗa anndi e nder kinɗe fulɓe, so en teskitiima, e fulɓe adana nder njuɓɓudi mumen pecciino e cuuɗi mumen, haa hedde cuuɗi, mi annda noon cuuɗi poɗɗi, cuuɗi ɗin keewi, sabu suudu adandu fof ɓe mbaɗi suudu aynaaɓe, halfinaaɓe ko faati e jawdi, ɓe mbaɗi suudu lawɓe, ɓe mbaɗi suudu subalɓe, ɓe mbaɗi suudu wayluɓe, ɓe mbaɗi suudu awluɓe, ɓe mbaɗi suudu ɗatooɓe, ɓe mbaɗi suudu maabuɓe, ɓe mbaɗi suudu jaawanɓe, ɓe mbaɗi suudu wambaaɓe. E so mi yejjitaani. E tooroɓe. Eeyi, suudu tooroɓe koye ina waawi jeyeede, sabu tooroɓe en tawe baŋŋe ɗi fof. Miijam, eeyi, mbaɗen heen suudu tooroɓe, won cuuɗi 10. Donc, ɗiɗo cuuɗi 10, heen suudu fof ina joginoo ko gollotoo, tawa ko goɗɗo o gollotaako. E heen suudu fof won ko halfinanoo, won ko rokkanoo ganndal yeru. E wiyeteeɓe ko aynaaɓe ɓe ndokkanooma gollal ngaynaaka, ɓe kalfinaa kadi ɓe ndokkaa ganndal ngaynaaka. Neɗɗo e maɓɓe fof alaa ko anndi goɗɗum, alaa ko waawi goɗɗum waɗde so wonaa ngaynaaka ka. Te kadi so a wiyii aɗa heeda mbo e ngaynaaka he tan, won kaɓtorgal ngal o jogii, ngal waawi haɓtoraade ma, e tawa e aan e waawa yoɓtaade mbo. Ko noon kadi kalfinaaɗo ko faate cubalaagu o ne, kayne ɓeen ngoni halfinanooɓe faate ndiyam, ɗum woni subalɓe. Ɓeen ne kala ko faate ndiyam, ko ɓeen njeynoo ɗum, ɓeen njoginoo njuɓɓudi ndiyam, njoginoo ndeenka e ndiyam, kala ko waɗetee e ndiyam, kamɓe keednannoo men heen, kamɓe ne ɓe njogini gannde maɓɓe, ɗe njiidaani e gannde men enen aynaaɓe ɗe njoginɗen ɗe. Ko noon kadi tafooɓe, kañum en ndokka ko faate e njamndi, kañum e gollorɗe muɗum, kamɓe ne kala ko ɓe njiɗi ɓe mbaɗata njamndi, kono gooto e men hay gooto waawaa waɗde e hono ko ɓe mbaɗta e njamndi ko. So a memii ɗum ne, eɓe mbaawi heedde ma e hakkille ma ɗoon, sabu kamɓe njeyi. E halfinaaɓe ko faate e maabuɓe ɓe ne, ɓeen ne won ko kalfinaa. Ko ɓe kalfinaa ko, heewɓe maɓɓe ɓe mbii kalfinaa ko cañu, ɓe mbii alaa, ɓe kalfinaa ko peeje, hono maabooɓe e yahooɓe hakkunde yimɓe. Ɓeen ne kalfinaa ko, kañum en tan nganndi, so a heedii ɗoon tan wooda ko keedma. E awluɓe ɓeen, hono awlotooɓe, hollitooɓe hakkunde meɗen no wayi, haalanooɓe men ko njiiduɗen, gollirooɓe ko njiiduɗen, ɓeen ne, kañum en ndokka ngal ganndal. Ko noon kadi, e ɓeeɗo ɓe ngannduɗaa ko hono ɗatooɓe ɓe, ɓeen ne ndokka ngal ganndal. Daal, hannde mbaasen juutnaade, neɗɗo e maɓɓe fof rokka ganndal mum ngal jiidaani e ganndal gonngal ngal. Ko ɗum wonnoo oon sahaa njuɓɓudi meɗen yuɓɓinanoo, mbele waawa newanaade en, tawa gooto e meɗen fof so gollal mum ari, wonaa ko ma enen fof tawa eɗen, kono suudu fof no jogii gollal ngal halfinaa. Ko ɗum wonnoo njuɓɓudi men hanki, e ndi mbaɗannoɗen, ndi mawɓe men, taaniraaɓe men mbaɗannoo, te kadi njuɓɓudi ndi, eɓe tiiɗnoo e mayri, gooto e maɓɓe fof no joginoo aadi hakkunde mum e goɗɗo o. Won aadi gonnooɗo hakkunde maɓɓe kamɓe fof. Aadi oo ɗo hay gooto e maɓɓe suusaa memde e ko goɗɗo o halfinaa ko, illa e yamiroore goɗɗo o. A jaaraama, Maymuna. Tigi, a jaaraama no feewi, Seydi Diallo. Kadi en dañii heen faamamuya tigi rigi. E ɗum noon, Ceerno Moussa Daouda Sy, en nanii ko Ceerno Barel Samba haali heen, e wonde cuuɗi ɗi peccanooma e pecce keewɗe. E so tawii wonaani 10 pawɗe, 10 ɗe kam kiɓɓii. E ɗum noon, o limtanii en gooto fof won ko halfinanoo. E jooni naamnal artee ma, holko addunoo ɗum e yiyannde ma, walla kam e witto ngo mbaɗɗaa, holko addunoo kinɗe ɗe haɗe mbaɗa? Eyi, Allah jaaraama, a jaaraama. Addunoo kinɗe waɗeede haa hannde, kono mbiruɗen ni ko artude e nder nguurndam meɗen. Noon Barel wiiri ni, so tawii on sahaa ina waawa tawa woodnoo ko zamanuuji tiiɗɗi, e nannduɗi e zamanuuji men, walla ni ɓurɗi zamanuuji men ɗi, ɗum woni ngonkaaji men hannde ɗi. Ɗum won ko foti sokleede, won ko poɗɗen yiɗde. Wadde noon ko poɗɗen soklude, ko poɗɗen yiɗde ko, tagi men mawɓe men, ɓe ngonaa haangaaɓe, ko ɓe ƴoƴɓe. Ɓe njooɗii, ɓe ƴeewi ko foti ko sokleede, ko poteten ko hatojinde, alaa e sago mbaɗen njuɓɓudi e nder meɗen. So tawii en mbaɗii njuɓɓudi e nder meɗen, mbaawen ɗum golloraade tawa en njiggoyaaki, nde tawnoo kadi ko ɓe hirooɓe e ko ɓe jinngooɓe. E on saanga aduna o ko aduna kareeli, ko aduna fitinaaji. So tawii wonti e ɗum ɗo ko cokluɗen ko alaa e nder leñol men he. So tawii en njiɗi heɓde ɗum, so tawii wonti ko ma njiggoyɗen nokku goɗɗo yaama tawa baawirgal alaa ɗoon, en mbaawataa heɓde won caɗeele keɓeten heen. Wadde noon, ngam weeɓtinande min nguurndam meɗen, ngam kadi waawde keɓen tawa en keɓaani caɗeele, alaa e sago ɗum ɗo fof tafen ɗum, peewnen ɗum e nder meɗen, tawa eɗen mbaawi ɗum heɓde, ɗe njiggoyaaki, en tampaani, tawa kadi koye nder men, ngalu men e geɗe men e affaire men fof heddo, kadi mbaawen marde sirlu men, nde tawnoo so tawii a yehii e leñol jananol, e alaa hono ɗum ko njiiloɗaa ko yaama sirlu ma saakto. Wadde ina jeyaa tigi rigi ko ɓeydunoo waawde marde sirluuji men, peewnen geɗe men, alhaaliiji men tawa koye nder meɗen. Ina jeyanoo tigi peeje maɓɓe ɗe ɓe mbaɗirnoo ɗum ɗo. Tigi, a jaaraama no feewi, kadi en keɓii heen faamamuya tigi rigi. Ceerno Barel Samba Diallo, mbele won nafoore ɓe njoginoo e ko ɓe mbaɗnoo ko? Sikke alaa won nafoore wonnoonde heen, kono hol nafoore tan ɓurnde tan laaɓtude tigi rigi nde ɓe njoginoo heen? Eyi, nafoore ɓurnoonde mawnude tigi, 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 tigi nde woni yeru jooni taw miin won ko coklunoomi haalande Maymuuna. Kono noon mi waawaa haalande ɗum. Kono noon mbeɗa jogii baylo am walla maabo am, walla gawlo am, walla hono ɗum, mbeɗa waawi haalande ɗum sirru am o yaha haaltanoy ma, aha, oɗo no jogii kaa ɗo ngoƴa ka yiɗi hollude ma, kono noon a tan kono ɓiɓɓe baaba o waawaa hollude ma oon ngoƴa. Ɗum ko huunde wannonde important. E geɗel ɗimmel ngel ko faate dewle. Sono mbaɗatno, ko ɓurno heewde wonaa enen njahatno, kono noon ko ñeeñɓe men keewno heedande men oon baŋŋe. Ɓeen njahatno e nder ɗeen geɗe. E ɗum noon to baŋŋe ɗiɗɗi fof, wonande so ñeeñɓe ɓe mbaɗa, ko rimɓe maɓɓe njahata toon, so rimɓe ɓe mbaɗa huunde, ko ñeeñɓe njahata toon. Ko ɗum saabino e huunde nde ne welnoo no feewi. Kadi caɗeele keewaani heen yiɗ. Gooto e meɗen fof ne jogii ko waawata waɗande goɗɗo tawa alaa caɗeele. Yeru, e nder on sahaa, aadi mawɗo wonnoo hakkunde Fulɓe e Wayluɓe. Baylo jooɗotaako e jonnde Pullo, Pullo jooɗotaako e jonnde Baylo, haa ɗum woni, mi anndaa so oɗon ciftoro noon. Kono ndeen, so en mbii neɗɗo oto jooɗo ko jonnde tan, mbiyata mata jonnde maa ko jonnde Baylo. Haa hannde ene heddii. Eeyi, haa hannde ɗum ne heddii. Eeyi, ɗum firti ko eɗen pijiranno ɗum, te kadi ko huunde aadi mawɗo wonnoo Pullo jooɗaade walla dimo jooɗaade e jonnde Baylo. Ɗum ɓe njaɓataano, ɗum woni ko ɓe keewnoo wiyde, mate jonnde maa nde ko jonnde Baylo. Ko noon kadi e sakke o ne. Gooto e meɗen fof noon won ko waawnoo waɗande banndum, ko waawata naftoraade tawa goɗɗo o waawaano. Yeru, so Baylo o ariino e yannge Fulɓe, eɗen nganndi ko huunde welnde wonnoo no feewi. Haa ɗo to njaareten, mbiɗa sikki ne heddii won e nokkuuji, kala nde Baylo ari, e dewgal Fulɓe kay jeyi koyngal. Jooni noon, ɗum ina woodi e nder hakkunde meɗen, ɗum ko huunde welnoonde. Ɓuri heen mawnude noon, ko peeje ɗe ɓe pewjidannoo, kala neɗɗo to waawano yottaade, no waawi ɗowde ñeeño muuɗum, nawa ɗum ɗoon, yettina ɗum oon nokku. E luure so mbaɗiino kadi, kamɓe ndartonoo e luure he, kamɓe ndeglannoo, e kamɓe ngittannoo caɗeele so ngonino e hakkunde meɗen. E kadi so huunde, caɗeele ene keɓori arde hakkunde men kadi, kamɓe keewi daraade heen. Ɗum ko huunde waɗnoo nafoore no feewi, haa ɓurti e nder oon sahaa, e Diallo Maymouna. Tigi, a jaaraama no feewi, Seydi Diallo. E mbele won ko Ceerno Moussa Daoud Sy ɓeydanta en heen? Eeyi, ɗo no keewɗen wiide ni, ɗum woni Barel koko gayni ɗum haa gasi. E jooni en nduttoto e nder men tan haa jooni. Wonande ko Barel wi ko, ko nafoore mawnde. Sabu jooni ko ardi fof ko eɗum welnunoo koddigal hakkunde kinɗe ɗe no feewi, wonaa hay seeɗa. So tawii mi suusi arde, mi tawi Barel ino heccimi ko heccimi ko, mi waawi yande e mum, mi tooña ɗum, mi yano ɗum, wonta jam. Eɗen cikki ko won ko saabii ɗum. Won ko woni ɗoon, won jonngu woni ɗoon, walla won kulondiral woni ɗoon. Mbeɗa waawi arde mi tawa ɗum e nder caɗeele, tawi onon fof on mbaawanaa ɗum, min mi ara mi itta ɗum heen. Tawi won ko huldimi ɗoon, wonaa doolam, wonaa piggal, won ko woni ɗoon. Wadde noon ɗum ɗoon koye nafoore mawnde jeyaa. E ene jogii nafoore gasata, tawi saabii ɗum ko kinɗe ɗe, cuusondiral hakkunde men, gollidal hakkunde men, e hono ɗum, e hono ɗum gasata. Tigi, a jaaraama no feewi. E Seydi Sy, haa jooni ngarta e naamnal men ngal ɗo. Mbele faandaare ɓe njoginoo ndeen nde, mbele nde hedditii jooni walla alaa? Eeyi, faandaare nde, so en mbelaama mbiyen won ko osi, won ko osi no feewi, wonaa hay seeɗa. Ɗoon kadi ko toɓɓere yaajnde no feewi, no feewi, wonaa hay seeɗa. Sabu jooni so tawii en teskiima faandaare joganoonde adana nde, faandaare nde ko yo en ngollo enen fof, cañen leñol ngol. Nde tawnoo leñol ngol waawaa yahde gaa gaa ko hatojinaa ko, taw waɗaani. Ɗum ko alaa e sago ɗum waɗee. Ɗum woni kinɗe ɗe, ko kinɗe ɗe ndenndata, caña leñol. Sabu eɗen keewi wiyde, leñol so tawii en koddirii ko hono no neɗɗo nii, mbiɗen kinɗe ɗe ko terɗe. So tawii junngo walla koyngal alaa e nder neɗɗo walla alaa e neɗɗo, firti oon wiyetee ko banngindi. Wadde noon e nder kinɗe ɗe, so tawii hinnde heen wootere alaa heen, firti won ko ŋakkiri tigi leñol ngol. Alaa e sago heɓa ɗum ɗoon. Ɗeen paandaale wonnoo ko yo leñol ngol sañondir, yo leñol ngol wallondir, yo leñol ngol ina joginoo faandaare ngam waawde yettinde faandaare nde. Ɗum woni ko waɗnoo leñol, ɗum waɗnoo leñol ngol waɗde kinɗe ɗe. Kono jooni enen en teskiima e nder leñol he, ellee feccere heen ngoppii ko wonnoo ko faandaare nde. Ellee feccere heen njejjitii ni holi ka en. Ɗum woni caɗeele ɗe. Sabu jooni so tawii en teskiima, hinnde ko ɓuri ko heewde ko wiyetee ko hinnde ñeeñaagu. En teskiima waɗi hanti gollal ngal hinnde nde, ellee waɗi nde ko hono no njulaagu ni, ko ɗaɓɓirgel ngalu. Tawi kañum o anndaa ko gooto e tergal e leñol he, ko poɗɗo tigi rigi rigi rokkude leñol ngol ganndal mum, poɗɗo rokkude leñol ngol ƴiiƴam mum, ko poɗɗo rokkude leñol ngol denndaangal ko foti ko gollaade e leñol he. Kanko ellee ko leliiɗo, o wii leñol ngol o jeyaaka heen. O yii yo annde kanko tigi rigi kanko woni hoore leñol ngol. Omo foti ɗum waɗde. Won ko foti gollaade heen ko wonaa tan miijaade kala ko kewi walla kala nde hawri e gooto e leñol he, mo wonaa e ɗeen kinɗe miijo ñaamde ɗum alaa. En mbaɗiraano ñaamondirde, mbaɗno-ɗen ko njuɓɓudi. Wadde noon, so tawii en teskiima, yoga e woni kinɗe ina wayi no ngaccii faandaare nde, ka en mbattii leñol ngol julorgol, ñaamirgol e dow innde hinnde ñeeñaagu ngu, tawi alaa. Wonaa noon. Gooto fof won ko foti addude. Leñol ngol, aɗa foti heen janngin, aɗa foti daraade, aɗa foti waɗde heen ngalu ma, aɗa foti waɗde fof, aɗa foti gollaade denndaangal ko leñol ngol foti ko gollaneede, tawi wonaa miijaade tan, lelaade, ɗaminaade, kala ko kewi walla kala ɗo njiiɗaa heen gooto, yaay ñaam ɗum, tawa aan alaa fof ko ngollanɗaa leñol ngol. Waɗde firti ko leñol ngol gooto waawaa ɗum ɓamtude, hinnde wootere waawaa ɗum ɓamtude. Ko kinɗe ɗe fof ɓamtata ɗum. Waɗde ko ɗum wonnoo faandaare nde, won woppuɓe kadi faandaare nde ɗum. Tigi, a jaaraama no feewi, haalannde ma nde waɗii faayiida tigi rigi. E ɗum noon en mbeltiima heen no feewi. E so tawii en kettiima haala ma ka tigi rigi, ma en ngaddu ɗo konngol Ceerno Laam Tooro Sall. E omo heewi haalde e yimre makko, hay so tawii en njejjitii ko wonnoo tiitoonde yimre nde, o wi, so tawii a ronkaani, wata ƴeew ko leñol waɗan ma, so tawii a ronkaani. Ƴeew aan ko mbaɗanɗaa leñol ma, so a juumaani. Waɗde noon, kala hinnde yo anndu won fodde nde leñol ngol jogii e mum, wonaa tan wiyde ina juloroo no Ceerno Moussa Daoud Sy wiyri ni. E Ceerno Barel Samba, hol ko mbaawɗaa ɓeydande en heen? Eey, ko noon, no Moussa Daoud Sy haaldi ni, ko huunde wonde nafoore no feewi. E sabu hannde mbiɗen ko heewɓe meɗen ɓe natti golloraade hinnde nde hono ko ɓe poti golloraade ko. E kono noon hannde wonti njulankaagu joloraade huunde nde. Kono noon so en ƴeewtiima kadi geɗe keewɗe, eɗen mbaawi wiyde ina waawi taw ustiima e nder leñol he, kono noon eɗen mbaawi faamde tan kam haa ɗo to ngonɗen, nafoore mawnde ne heen wonande jaɓɓe heddaade e daranaade leñol ngol to bannge hinnde muɗum. Sabu so en teskitiima, mbeɗa miiji, so mi yejjitaani, min noon jooni huunde ko weñiri kam seeɗa, ko wayluɓe mbiyatno gattude. Eeyi, baylo man feewnanno ma huunde, addan ma. Mbeɗa sikki ɗum haa jooni wonto heddii, hay so heddaaki nokkuuji ɗi fof. E tawa tan wonaa arde yiiloraade ma, heɓde ma huunde, kono ardata ko e waɗande ma huunde nde, tawa weltinir ma huunde nde. Kono taw wonaa kadi e meeɗi waɗan ɗum huunde moƴƴere ene yoɓ ma, alaa. E ɗum ene heddi wona nokkuuji. E kono noon hannde hannde o ko ɓuri heen heewde kam mbiɗen, neɗɗo kala ko waɗan, ko ɓuri heen heewde ko yiɗi waɗde, e ñeeñaagu kam ko ɓuri heen heewde ko Moussa Daoud wi men ko ɗum wonti hono no njulaagu ni. Hannde mi yahat ma tan, so mi juloriima am, so mi heɓii ko cohlumi ko, ka pullam, so mi heɓaani ko cohlumi ko, en natti wonde, en natti jiidude haydara. En natti jiidude. Ɗon tan woni caɗeele ɓurɗe yiytinaade hannde e nder leñol ngol, Maymouna. Tigi, goonga tigi. E to kaalɗaa ɗo tan, hollude seede tan ko kaalɗaa ko, ko nde ɗo feggere. Eeyi. Ceerno Moussa Daoud Sy woni seede mayre. Nde ɗo tafi ɗum ko Ceerno Abou Mamadou Sy. Tawi tafi ɗum, addi, ari haa Bamako ɗo, ari wi yo mi aran feggere. Tawi wonaa meɗo meeɗi waɗande ɗum huunde, kadi rokkiraani, ina ɗamini am huunde. E ɗum noon ɗo tan ko seede, haa jooni waɗde ina hedditi. Wallahi. E ɗum noon a jaaraama no feewi. E holko saabi e ɗum wayi noon? E woɓɓe ngacci ko potnoo waɗde ko. Mbele ko majjere ɓe ngoni e mum walla alaa? Kamɓe ko ɓe paamaano ɗum gila adan. Miɗo yiɗi ngartana en ɗoon, Ceerno Baril Samba. Eeyi, jaaraama no feewi. Mbeɗa miiji yimɓe heewɓe e njannginaani sukaaɓe mumen ko woodnoo hanki ko. Ɗum no inata caɗeele baŋŋeeji ɗi fof. E sabu hanki mawɓe fulɓe ina noddanno sukaaɓe mumen so njehi haa nawi, kaalana ɗumen, mbasiyee ɗumen. E won ganndo gooto meeɗi noddude ɓiyum, wii ɗum, "Mbeɗa halfinma hoore ma, mbeɗa halfinma ñeeñɓe maaɗa. Mbeɗa halfinma wayluɓe ma, mbeɗa halfinma sakkeeɓe ma, mbeɗa halfinma jiyaaɓe ma." E ɓeeɗo, o wii, kala ñalawma ma ar, kala ɓurɗo mo heewde jiyaaɓe, ko on ɓurata ma, e on foolat ma. To kaɓaɗa fof, on foolat. E kala ɓurɗo mo heewde ñeeñɓe, kala to caɗeele ngoni, ko aan e heewa naatde caɗeele ɗe. E kala ɓurɗo mo ɗeeɗo geɗe, on firti ko heedi ma e aduna o. E kono noon hannde, ñalawma hannde, ɓe sikki mawɓe men mbatti wiide, walla kam mbatti reentinde ko ñeeñɓe, reeno ñeeñ, walla reeno ɗum ɗo, ko ɗum woni caɗeele ɓurɗe mawnude. Ñeeñɓe ɓe ne ɓuri heen heewde ne mbasiyatno ɓiɓɓe mumen, ina kolla ɗumen, oɗo ko neɗɗo ma, aɗa waawi waɗande mo ɗum ɗo, mbela o waɗno e ma ɗum ɗo. Kono noon hannde, hannde o Maymouna Oumar Niang o to woni tan, ko gooto meɗen fof natti e jogaade, e rewde laawol ngol fotnoo rewde ngol, tinndinde banndiraaɓe mum, tinndinde sukaaɓe mum. Yeru tan, enen ndeen, eɗen ciftora, so a nelii cukalel tan, mbiyata ɗum ko yahata bamma kaari. So ari, suusa wiyde on kaari, wiyata on ko baaba. Kono hannde, so mbeɗa nela ɓiyam to Moussa Daouda Sy, tan mbiyan ɗum, so a yehi, yaa wiyana Moussa Daouda Sy yo ar. So yettiima kay ne, ko Moussa tan wiyata. Donc ɗum ɗo ene jeeya ko famɗini, ene jeeya ko addani hannde ɗo leñol ngol geɗe keewɗe ustaade e muɗum. Kono noon njiɗɗen ko wiyde tan ko so leñol ngol tinnaaki, ene waawi ñalawma ma ar to ɗum maayata. Sabu eɓe njeewtanno aadi gonnooɗo hakkunde men o, gooto meɗen fof ko waɗata goɗɗo. Ndeen minen mbeɗen ciftora e mawɓe am ne mbiyatno amen, so a fii bayel tan de nagge ma maayat. Wona yii, so a fii bayel tan nagge ma maayat. Donc hay gooto amen suusaani fiide baylo. Hay so baylo ko waɗma fof, e rumto toon tan e suusaani fiide ɗum. So mi fii ɗum tan naggam maayat, wonno mi yiɗaa naggam maayat. Ɗum ko tindinoore wonno. Kono mi sikki hannde ɗum fof way kono koko usti. Ɗum noon tinnoɗen e ɗum, sabu huunde nde ko huunde welnoonde, kadi huunde nafatnoonde no feewi. Ɗum noon min ko ɗo tan mbaawmi heen haalde seeɗa. Tigi. E jaaraama no feewi. Ɗum noon a jaaraama no feewi. E Ceerno Moussa Daouda Sy, en nanii ko Ceerno Baril Samba haali. Wadde so tawii en nduttitiima caggal seeɗa, e wadde ko needi ndi ŋakki. Sabu so tawii a anndinii neɗɗo walla a anndinii ɓiye ko ngonɗaa ko, a anndinii mo hoddiiɓe ma ɓe ko ngoni ko, ina waawi o waasa tampude e nguurndam makko. Kono so tawii aan a haaɗii, ganndal ngal haaɗii tan e ma aan, a anndinaani ɗum ɓiye o, wadde so janngo e jam, so aroyii kanko ne, e sikke alaa mo waawi majjude ko wonnoo e muɗum ko. E holko saabii, ndeften to Ceerno Baril Samba rewnoo ɗo, holko saabii haa hannde ɗum hedditaaki? Ina fotnoo heddaade. Kono holko saabii ɗum heddaaki? Miɗo yiɗi ngarana en ɗoon seeɗa kadi e haalande wonde ɗo jooni to Ceerno Baril wii, bamma ina wiyanno ma, so a fiyii baylo ma, nagge ma maaya. Te bamma na anndunoo a yiɗaa nagge ma maaya. Wadde batte ɗum haɗ ma fiyde baylo ma o. Kono hannde eɗen njiya jeewte goɗɗe ne mbaɗee walla nii, taw wonaa hay jeewte teleeji walla rajooji. Kono nanen yimɓe ɓe ina kaala, ɓe mbiya, so a yii kinɗe ɗe ina mbayno mbayni tan, ko kinɗe ɗe ko ɗe ndesondiraani. So tawii kinɗe ɗe ndesondirii tan, ma dañ no wayaani. Mbele won ko mbaawɗaa arande en ɗoon seeɗa? Eeyi, Ceerno Mamoudou Ba, mi anndaa Maymuna, mbaawɗen ɓeydude heen tan seeɗa. Ko Baril wii ko, ko ardi ko fof ko ina ŋakki needi. Yimɓe mbaasi anndineede koye mumen. Kono yimɓe ɓe kadi a anndinaaka e anndaani hoore ma. Sabu ene heewi ko neɗɗo waasi anndineede, e waɗi feere anndinde ɗum hoore muɗum. Ko ardi ko fof ko waasde anndude holko woni leñol. So tawii a anndii holko woni leñol, cikkumi ɗum aannataama. Sabu en njettii Geno, kinɗe ɗe fof ko e leñol he jeyaa. Wadde noon, so a anndii holko woni leñol, holno leñol mahori, ɗum tampintaama. Wadde noon, hono no Barel wiiri ni, hollude needi ndi e jannginde needi ndi ine jeyaa tigi rigi rigi ko duusi men. Sabu so tawii jooni needi ndi janngintaake, yimɓe ɓe ɓe kolletaake, ɓe kaalantaake, ɓe njeertintaake, firti yahata ko ina maayra seeɗa seeɗa. So en ndokkii yeru, hono no Barel wiiri ni, so tawii neɗɗo wiyaama, so a fiyii baylo, nagge ma maayat, en nganndi ɗum warata nagge, alaa ko kulɓinirdi ko woni ɗoon ko. Jonngo gonɗo ɗoon o, ko woni ɗoon ko, mbel ma ndeen heedoode heddo. Kono anndi kay sawru tutti waraani nagge, won ko woni ɗoon. Wadde ɗum ɗo fof, huunde fof ine jogii dawrugol, ko wiyetee ko politique, haa ko njiɗɗaa ko reeno. Wadde noon, maayde nagge pullo ina reena fiyeede baylo. Ko ɗo tan saabii ɗum, wonaa goɗɗum. E to bannge to kinɗe ɗe, hono no wiiretee, so ko ɗum ɗo waɗaaka, so en ndesondiraani, wonde ne yahata e wijeere Faati Waalo, min ɗum njaggirmi ɗum kono meere ni. Sabu mi yiyaani fof ndesondiral ngal hol to jibinta ɓamtaare. Etee way kono koko udditi hakkunde meɗen, ko holeteno ko, ko reeneteno ko, ko hormeteno ko, firti ko gasi. Sabu ko ɗo jooni no mbirɗen ni, reeno o wata fiide oɗo, ɗum ɗo hemma ko so desondiral waɗi heen, ƴiiƴameeji ndi yimɓe ngoni gootum tan to bannge ɗum ɗo, firti ko ɗum gasi. Ɗum gay hanti natti reenaade. Wadde noon, alaa e sago yimɓe ɓe ngannda holko woni leñol. Kadi njiiratmi ko mataw won heen, huunde desondiren walla ɗum ɗo, ɗum ɗo, yimɓe njiirata ko won heen yawooɓe koye mumen. Min de ɗo, so ko tawii mi heɓaani ɗo, firti ko mi jeyaaka e leñol he. Ɗum ni mbaɗi koye mumen. Min, so tawii mi resaani o, walla mi yiyaaka ɗo, walla mi wonaani ɗo, firti ko mi jeyaaka e leñol he. Alaa, ɗum ittaanima leñol he, ɗum ittaanima wonde e leñol he, wonde hooreejo leñol ngol. Etee gooto e men fof ina foti jaggude hoore mum, goɗɗo o boom jeyaaka e maggol, ko kay jeyngol. Gooto e men fof no foti daraade, o maani jeyaaka e maggol, sabu kala keɓɗo heen caɗeele, o e heɓi caɗeele, kala keɓɗo heen jam, o e heɓi jam. Wadde noon, gooto e men fof no foti nanngude, Maymuna jeyaaka leñol ngol, ko min jeyi, Barel jagga kañum jeyaa, min mi jeyaa leñol ngol, kay jeyngol. Kala ko mbaɗmi ko kay mbaɗanmi, wonaa boom hooram mbaɗanmi. Jooni ɗoon, alaa e sago yimɓe ɓe, ɓe ngannda ɗoon, ɓe maroo ɗoon, ɓe ngannda holko woni leñol e mahdi leñol. Eeyi. Tigi, a jaaraama no feewi. Ceerno Barel Samba, holko mbaawɗaa ɓeydande en heen? Eyi, ko ɓeydanmi en heen tan ko wiyde pulaagu o yettiino. Sabu mbiɗen ko aada gonnooɗo heen hanki o, waktu nde aada o waɗa respecté nde, walla waktu nde aada o reena nde, nden wonde pullo no weli, no yooɗi. Te kadi caɗeele no pamɗuno e nder on sahaa leñol ngol. Hannde noon mbaɗen kono ko en yejjitɓe aadi men o, ko en yeebiɓe aadi men o. Teŋti noon e wiyde hannde, heewɓe heen nani mbiya hannde, piya becce no mbiya, hannde yimɓe ne kaani udditde damal, pullo reso, dimo reso baylo, baylo reso dimo, mi anndaa tawi ko noon wiyretee. Noon wiyretee. Donc, yo gawlo res dimo, yo dimo res gawlo, yo ɗum ɗo e ɗum ɗo waɗ. Moussa Daouda haali heen no feewi, wi way kono so ɗum waɗi, way kono ɓeydude huunde e caɗeele. Min kam, haa ɗo to njaarami mbeɗa miijo. Sabu so wiyama démocratie hono potal, eɗen ƴeewa, dimo alaa, diimaajo alaa, hay gooto woodaani. Kono noon, gooto e meɗen fof ne jogii hinnde mum, ina waawi reende hinnde nde, hinnde heddo, aadi o heddo, koddigal men wela, taw caɗeele ngalaa. Yeru hannde, so mi woni mbeɗa heɓori resde ɓii Moussa, mbele min mbeɗa waawi huccude e Moussa, mi haalana ɗum sirru am? Yahata. Kono noon, caɗeele ɗe fof ngoni ko so en mbii eɗen naatondira hono no mbii miijoriɗen ni, walla no aduna o yaari hannde ni, ina waawi addunoyde en caɗeele janngo. Sabu en njejjitat, huundeeji keewɗi paattat. Sabu en yiɗat yottaade galle, ndonka no njottoriɗaa. So en teskiima won e galleeji toon, so a arii, miin so mi yettiima galle Moussa en, so mbeɗa heyɗi, mi haalataa hon ni, naatat nder tan, mi tugga yiilaade ko ñaami. Moussa so arii gallam ko noon. Kono so yehii galle hono jeyaaɗo e suudu makko ndu, mbele omo suusi noon waɗde? Donc, firti ko so en wonno eɗen mbaɗa, ina waawi pattinen huunde. Kono noon ko njiɗmi wiyde yimɓe ɓe tan, yo nduttu e hanki mumen. Ngannda tafoowo o ko tafoowo, ɗatoowo o ko ɗatoowo, gawlo o ko gawlo, maabo o ko maabo, e gooto e meɗen fof rokke fodde mum. Tawa noon bonnata kadi hakkunde meɗen. Kono noon ko woni ko caliimi tan ko huunde wootere. Wiyde ɓeeɗo hay gooto mumen almotaako. Ɗum kam min mbeɗa salii ɗum. Sabu kala neɗɗo ɓurɗo ma janngude ina jogii laawol ardaade ma. Donc, kono noon to bannge naatondirgol, to desondiral to kam, min hooram, Maymuna, mi suusa e haalde heen huunde de, kono wonno wayi. Kono noon ko ɗum ɓurani mi kam, min kam ko ɗum ɗo ɓuri woni heen, ko ɓuri mawnude ko njiɗmi waɗde. Tigi. A jaaraama no feewi. Mi waɗiino ɗo yeewtere wootere. Nde taw miɗo waɗde ɗum e gorko pullo baylo. Tawi kadi miɗo wiya mo baylo fulɓe. Min njeewti e ɗum no feewi. Kanko ne o rokki e ɗum yiyannde makko. Jooni noon mbimoomi ɗoon kam wayno desondiral hakkunde pullo e baylo, wonno taw miɗin keerti kinɗe ɗe. Mbimi ɗoon ko ma nduttitoɗen to mawɓe to, ɓe kaalana en ko wonno ɗoon ko. Sabu so tawii no wiyee pullo wata jooɗo e jonnde baylo walla baylo wata jooɗo e jonnde pullo, won ko woni ɗoon. Ɓe mbiyan ko jonngu woni ɗoon. Enen en nganndaa ɗum ni ko woni ko ni tan nanirten. Mbiyeten tan ko jonngu. Kono eɗen nganndi nder nder ɗo won goɗɗum ko woni toon. Wadde ko mawɓe ɓe njaltata ɓe nganndin en ko woni ɗoon ko. So tawii dewle ɗe mbaɗaama, piggal aran heen, fof aran heen. Ɗum kam mbiɗa sikki tan dañatno ɗum wayi. Ɗum noon so tawii en nduttiima to bannge to mbiɗa, wiyeede kaari almotaako. Holko addi ɗum? Holko saabi ɓe mbiya kaari wata almo, kaari ko ɗum? A jaaraama no feewi, sabu aɗa anndi adan ko yimɓe men mbaasi faamde, wonno tan ko heednaaɓe to bannge almaade. Eeyi, ɗum woni toorooɓe. Kamɓe ngonnoo torotooɓe. E heednanooɓe to bannge allayankaagal fof ɓeen, goɗɗo almotanooko. Kono noon enen nde yehi haa yetti won e nokku, ngadduɗen heen ngaddinaaji goɗɗi. Mbaɗɗen kala ko faate neɗɗo jiimaaɗo almotaako. Ɗum woni diimaaji mum, woni bayle mum, woni maabo mum, woni sakke mum, ɓeeɗo ko jiimaaɓe, sabu mbayi kono ko ɓe, hono no sifa wambaaɓe ni, kamɓe ɓe nguuri ko e heddiiɓe ɓe. Donc, kono noon, yimɓe men ko rafi faamu tan ngonno. Mbeɗa miiji. Sabu adan, ko kinde waɗano hinde heen fof on kalfinanno ko waɗa. Kono noon hannde mbaɗen kono ngoppuɓe cuuɗi ɗin, suudu heen fof ko yejjita, suudu heen fof no golla golle mum. Aɗa tawa hannde baylo jogii nayi. Aɗa tawa pullo hannde ne jogii mbaylan tafa, taw wona pullo, walla ne yeeya kaŋŋe. Mbeɗa jogii sehil am baylo gooto, mbeɗa tooña mo. Caam Demba Adam mbimi mbo, onon waylo ɓe jooni, holko saabi baylo ene garcoy? O wii e immotaako ɗoon, mata wona ko ɗo tan njahaton jooni, oɗon nokka kaŋŋe, oɗon ngadda, oɗon cooda nayi. On ngoppa, onon on naati, on njeeyi kaŋŋe, on coodi nayi, minen ne ngalata min aynoyde nayi. A yii, donc hono ɗum ɗo, ɗum ɗo hannde ene jeyaa e caɗeele ɓurɗe mawnude hannde, yejjitde hoore mum nde. Yejjitde hoore mum, kono noon ko faati e almaagal ko, ngannden jeyi almaade tan ko jannguɗo. Kala jannguɗo ene jeyi almaagal. Kono noon hanki no mbiɗen ni, hanki wonno ko heennooɓe heen, ɓeeɗoon wonta keenno. Kono noon hannde firti ko fimde nde njogiɗen nde way kono hono fiftiinde. Nde natti gollireede, ɗum woni caɗeele meɗen ɓurɗe mawnude hannde. Tigi. Jaaraama. A jaaraama no feewi. Ceerno Moussa Daoud Ciss, so tawii won ko ɓeydata heen, bisimilla. So tawii kadi a ɓeydaani heen huunde, ngadden naamnal, sabu hojomaaji ɗi ne ɓaaƴa no feewi. Eeyi, en ɓeydat heen hono no Baril ɗo haali ɗo to bannge hono no gollal wonde tan heertanaade neɗɗo. Ko o tan figgi heen. Ɗum eɗen mbaawi wiyde wonno arduno. No ardi ni, koye eɗen mbaawi wiyde de hedde saanga ta almameeɓe. Ko ɗum nde tigi rigi ɗum ɓuri bayyude walla ɓuri ñiiɓde e meɗen. Wadde noon on saanga ko hindi wiyeteende tooroɓɓe nde, ene waawa taw ni ko ndeen nde tafa. En nganndaa, kono ko ndeen kam feggunoo e lefol almamaagal. Wadde noon ko ɗum woni ko battini hakkillaaji yimɓe ɓe, haa tagi ɓe, ɓe mbii kala mbo wonaa toorooɗo fotaani almaade. Tawi tigi tigi ɓuri ñiiɓde walla ɓuri wonde goonga. Kono Jallo wii ni ko kala ganndul, daɗɗo mo ganndal fof ko kay ardoto ma. Sabu ɓe mbii ko jogiiɗo gite ko on ardoto yimɓe. Gumɗo so ardiima yimɓe, Allah anndi ɗo pawoyi. E ko wonaa ɗum ko e ɓeydulam to bannge e kinɗe ɗe fof. Alaa e sago kadi leñol ngol kadi annda kinɗe ɗe koye mumen ɗe kaaldatmi ɗe, ko faati e kinɗe e jogiiɗe karallaagal ɗe, ɗum woni kinɗe ñeeñe, woodana paamiri leñol ngol kadi woodana faamiri ɗum e yi'andam. Ko ardi ko fof, ko ɓuri ko ɓeydaade tampinde leñol ngol e lo'nude leñol ngol, ko yo yimɓe ɓe ceeru kinɗe ñaamooje. Eɗen njogii kinɗe ñeeñɓe haa heewi, kono oho, yo joomum en nganndu ɓe ngonaa kinɗe ñaamooje, ko ɗe kinɗe nafooje. E sabu jogiiɓe ko faati e karallaagal ɓe, ɓe peggi tan ko to bannge karallaagal. Ɓe ngonaa ñaagatooɓe, ɓe ngonaa hay dara. Ɗum woni jogiiɓe mbayla, jogiiɓe cañu, jogiiɗo cehgol, jogiiɓe ɗatgol e hono ɓee ɗo. Jogiiɓe karallaagal ɗee ɗo, ko ɓe gollotooɓe, ɓe ñaagude wonaa gollal mumen. No mbiɗen ni noon, ɗum huunde ndeereeru heewi. Ɗoon ɗo, hono no Barel wino, to ɗo gattugol ngol, gattugol ngol ɗo ardi ɗo, ko ɗum addani huunde nde ñaññude. E hono no mbiruɗen naane ni, so tawii a rokkii nagge maaɗa rakkal caggal tan suudu, so reenaaki janngo kadi, so a rokkii nge hakkunde suudu, manda hakkunde galle, janngo so reenaaki, kange yowitoto rakkal o haa dow kaggu. Jooni to gattugol to, e to moƴƴugol, e on golloowo ngal meccal, tawi gollal ngal ñaagunde wonaa gollal muɗum. Ko gatteede, min de Jallo Barel are am, ko mi golloowo ɗee ɗo golle hannde de, baylam nda ɗum ɗo, walla sakkam nda ɗum ɗo, peewnira anne haajuuji ma. Tawa janngo e jam, so a arii feewnude haaju ma o, koyɗe ma teddata ɗoon, ngam anne peewna haaju ma yaltinaani huunde. On meenno o yehi haa ñaññini yimɓe, ɓe mbaɗi ɗum ko noon no mbaadi ñaagunde ni. Tawi jiidaani, wonaani ciirol gootol. Wadde noon, ɓeen ɗoon ɓe ngannduɗaa ñaagunde wonaa meccal mumen, ko gollal woni meccal mumen, ko naftude leñol ngol kadi. Leñol ngol joɗɗinirno ɗum e feewni ɗumen, ko yo naftu leñol ngol, ko e leñol he njeyaa, yo mbaɗan leñol ngol fodde mumen. Tawa so cokli ko njogii ko, ene jogii fegganɓe ɗumen, ene mbaɗa, wonaa yo waɗe tan fawti faw. So a waɗii ɗum ɗo, ko ma leñol ngol waɗa ma ɗum ɗo, alaa, ɗum e jeyaaka heen, ɗum kay eɗen mbaawi huutondirde ɗum ndeka, hay ko heddi ko. Wadde huunde fof so ko ari saɗɗa leñol ari, gooto fof ko fegginaa ko, yo waɗ ɗum, mbaasen waɗde ɗum ñaamirkol. En mbaɗiri ɗum, ɗum ko mbiyata ko commerce. Kinɗe men en mbaɗiri commerce, tawi wonaa ɗum peewnirɗen. Gooto fof yo daro darnde muɗum. Tigi. A jaaraama no feewi. E Ceerno Barel Samba, hol peeje ɗe kaanɗen sakkude? E sabu hojomaaji ɗi ne ɓaaƴa no feewi. Hol peeje ɗe kaanɗen sakkude tawa kinɗe ɗe, ɗe ngaddanoyta en caɗeele? Sabu to ngonɗen ɗo eɗen en jogori majjude. Hol peeje ɗe kaanɗen sakkude? Eeyi, salminaama, weltanaama. Eeyi, eɗen mbiya peeje ɗe kaanɗen sakkude woni ko jannginde sukaaɓe mumen. Ko mawɓe men njannginatnoo men hanki. E hollude ɗumen e hol ko addata caɗeele haa yotto ma aan e hoore ma addata ɗum ko yeebaade cuuɗi suudu ma ndu, yawaade suudu ma ndu. E sabu adan mawɓe men tinninanno sukaaɓe, e suka e woppi suudu ma ndu e yehe suudu won, holko addanta ɗum? E walla so a woppi hinde ma nde yehi hinde wonde, holko addanta ma? Donc ɗum noon ko ɗum kaanɗen toppitaade, siftinde yimɓe ɓe, e anndinde yimɓe ɓe, sukaaɓe ɓe, mbele eɗen mbaawa artude fina tawa meɗen, mbele caɗeele goodaɗe hannde ɗen natta. E sabu hannde so mawɓe men njannginta en, e njannginta en fina tawa men, fina tawa no wayi kono ɗemngal, so a woni ɗo e nder Bamako, heewɓe nani ɗo e nder Bamako hannde, e mbiyata so a ari Bamako jarani ko aɗa haala Pulaar. Ko noon ndewata haa Pulaar o maaya e nder galleeji mumen, e fina tawa goɗɗo naatta e nder galleeji mumen. Enen ne hannde, hannde o ko noon, so en njehi mbiyeten hannde ɗum ɗo hinde ko bolle puuyɗe, fotaani janngineede sukaaɓe, fotaani haalneede sukaaɓe. Foti haalneede sukaaɓe tan ko affaire diine mumen, affaire nde nodda jawdi mumen, kono holleede banndiraaɓe mumen, holleede kinɗe mumen, ɗum jaraani. Ko ɗum woni ko warata hannde fina tawa meɗen o, Maymuna Umar. Tigi, a jaaraama no feewi. Ceerno Moussa, artude konngol maaɗa cakkitol e wasiya mo mbasiytoɗaa denndaangal ɓiɓɓe fulɓe kala. Eyi, Allah jaaraama, a jaaraama. E Ceerno Maymun, mbasiytoomi ɓiɓɓe leñol ngol, ko mo woni kala yo waɗ fodde mum, mo woni kala yo waɗ gollal muɗum, naamno hakke muɗum. Nde tawnoo no mbiɗen ni, e leñol ngol, so tawii ngol darodaaka, ngol ummadaaka, alaa ko waawi wonde. Haa hannde ngartaten, kono Barel wiiri ni, alaa e sago leñol ngol, ngol annda koye mumen. Ɗum woni mo woni kala yo en nganndu leñol men ko leñol gootol, ɗemngal gootal, pinal gootal, en ngalaa heedi heede. Kono yo en nganndu njogiɗen ko cuuɗi. Ɗiin cuuɗi ɗi njogiɗen ɗi, walla ɗeen kinɗe ɗe njogiɗen ɗe, alaa e sago hinde heen fof waɗa fodde mum haa gasa. Alaa e sago hinde heen fof hormo hinde wonde nde. Alaa e sago hinde heen fof miijo wonde hono mbiruɗen ni, gooto fof jeyaa leñol ngol, so wonaa taw ko miin nde hinde. Gooto fof fota tampande leñol ngol, so wonaa taw ko miin nde hinde. Gooto fof fotaani waɗde kaake mum e wonki muɗum e leñol ngol, so wonaa taw ko miin o. Ɗum ko kinɗe ɗe ɗe mbaɗa noon. Gooto fof, so gollal leñol ngol ari, gooto fof wiye wota daɗe heen. Rutto, anndina hoore mum, anndina ɓesngu mum, anndina ɗum hol kañum. Eeyi, holi kañum, hol darnde mum, hol ko foti nafde. Te hol darnde mum nde yo waɗde, ko foti nafde ko yo waɗ ɗum. Alaa e sago so tawii ni wuurdaama, yejjitaaka, faayitaaka, gooto fof anndi ko woni, so reenaaki leñol ngol yahrata yeeso. Nde tawnoo eɗen njetti Geno, leƴƴi ɗi fof enen ɓuri ɗumen kinɗe. So tawii kadi en ƴeewi kinɗe meɗen ɗe, hinde fof ene jogii pinal muɗum keeringal, ngal ɗo ko hinde, nde ɗo jogii ngal ɗo pinal. Ɗee ɗo kinɗe 12 walla 13 e ko rewi. So tawii e renndidinii ɗum, wonata ko kinɗe fulɓe fof, so a renndidinii ɗum, Pulaar jogoo waɗde pinal ɓurngal fof soñcude, sabu kala hinde ene jogii pinal, ɗeen pine so a renndinii ɗe, waɗde ko pinal ɓurngal yaajde e nder pine Afrik. Waɗde ɗoon kadi ko yettere Allah. Waɗde ndaroɗen mbele heen hinde fof pinal mum wuura, wooda, waawa ɓamtaade. Tigi. A jaaraama no feewi, seydi Sy. Eeyi, ɗum noon, Ceerno Barel Samba Diallo, hol wasiya mo mbasiytoɗaa banndiraaɓe ɓe? Sabu eɗen nganndi yeewtere nde ko wonde faayiida. E so tawii en ngaccidaama e koye men, sikke alaa e waktuuji ɗiɗi ittata en ɗo, kono noon hojomaaji ɗi ene ɓaaƴa no feewi. Eeyi, jaaraama Maymuna Umar, mi salminii, mi salminii banndiraaɓe kala, mi yetti denndaangal ɓe mbimi kala. Noon wasiya mo njogiimi o tan ko ardi ko fof ko toppitɗen ɗemngal men. Toppitɗen fina tawa men. Ngannden kadi hinde addiraaka ngam addude caɗeele, kono hinde addiraaka ngam wallude. Njaafoɗon no ko mi durma. Hinde addiraaka ngam wallude. Hinde addiranoo ko ngam naftude. Hinde addiranoo ko ngam nawrude leñol ngol yeeso. Ngannden so geɗe ɗiɗi e maayi leñol ngol, firti ko ngol maayi. So fina tawa maggol maayi, ngol maayi. So ɗemngal maggol maayi, ngol maayi. Ɗum noon mbiyeten banndiraaɓe ɓe tan ko yo tiinno e fina tawa o, yo tiinno e ɗemngal ngal, yo tiinno kadi e sukaaɓe ɓe, e tinndinde sukaaɓe ɓe hono ko mawɓe men tinndinannooɓe henki. Hono ko mawɓe men kollannooɓe henki. Sabu hannde hannde o, so en ƴeewtiima hannde, e hanki fulɓe ne jeeɓatenoo no feewi. Sabu kala mo mbiɗa pullo wonata koye jalde. Kono noon hannde hannde o watti, so a wii neɗɗo pullo tan wona e dukde. Holko saabi ɗum? Ɗum noon, banndiraaɓe, nduttoɗen e pulaagu men o, nduttoɗen e ɗemngal men ngal, e njannginen ngal, njanngen ngal, mbele leƴƴi keddiiɗi ɗi ene mbaawa jaribeede ɗemngal ngal haa mbatta janngude ngal, hono no français, anglais, arabe njanngirta e nder aduna o ni. Ɗum noon, mi salminii denndaangal banndiraaɓe ɓe kala. On njettaama no feewi, on njaaraama. Tigi. Allah jaaraama, on njaaraama, Diallo Barel Samba, ko noon Ceerno Moussa Daoud Sy. On njaaraama no feewi, kadi on mbeltanaama kaaɗtudi e arde ɗo tawtoreede yeewtere men hannde fayannde. Wonanii mi weltaare no feewi. Ɗum noon, on njaaraama no feewi, banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Ayaw Pinal TV. En ngardi yewtere men fayande haa ɗo, ɗum noon ko ɗo kaddeten haa sahaaji goɗɗi so hoddiro hawri e hojomaaji. E wonno koɗo men hannde ko Diallo Baril Samba, ko noon ne Ceerno Moussa Daoud Sy ene yewtidanno e mon, miñiragel mon, bandiragel mon Dewel Diallo Maymouna Oumar, debbo mo Heelanŋe. Allah jaaraama, on jaaraama. So waɗi cugge, cagge, pergitte, yaafoy ɗaɓɓaama. On jaaraama.